Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum bandiraɓe, on calminama. Inde mon e yettode mon. Caggal ɗum ɗon garen ɗo e yewtere nde gandantuma hoorema nde wawi nafde kala keɗiɗo. Garen ɗo e histoire goto mawɗo goto gonnoɗo e saare, kono Allah waɗi saare nde o woni nde o jogadi ɗon gese ɗe o remi. Hitande kala so ndungu toɓi koma o luwa o heɓa gese walla o luɓo. So luɓama o luɓetake gese moƴƴe, so luwi kadi o waɗat hen kalis ha heewa. Allah waɗi noon o wuuri noon ha waɗi saha o wi min de mbiɗa andi somi continue ni nakam wawi tampinde, walla janggo e jaam so sukaɓam garine ko ni continuirta. Donc il faut mi larana ɗum solution. O miiji noon o joni o ɗetti décision laaroyde ladde nde gandantuma hoorema hay goto hoɗanɗo, te kadi taƴaka gese ko leɗɗe ɓole goni ɗon. O yaha o fewja o hoɗa ɗon, o soppa leɗɗe ɗe, o itta fof kala ko woni ɗon ha o wawa heɓde ɗo remi. Ta tampere nde waɗi ɗon fof kam janggo e jaam so sukaɓe makko garine continuat hen nafto keɓal nafoore nde. O waɗi décidé wadde noon o lijjiti ha o heeɓi ladde tan, ladde nde gandantuma hoorema haydara ala hen sona leɗɗe ɓole comme foore. O fewji ha o waɗi hen hoɗorde makko o hoɗi, o soppi ha yaaji, o fewni ha feewi. Allah waɗi o heeɓi ɗo remi. Yeehi noon hande o fewni ha paari, waɗi mawɗo goto jinne konnoɗo ɗon. Jinne o ko ɗon hoɗi, jinne o ari wimo est ce que anda nde ɗo coppuɗa ɗo komin jeeyi ɗo, nde coppata a waynaki. Mawɗo o heɓɓiti wimo mi andano ko ɗo koɗɗa, te mi wawama yiide haaɗi kam ma wayno. So tawino miɗa wawi yiide waktu mo garmi oɗo mi waynotonoma, walla mi yewtidanno e ma ha pamodiren haaɗi kam soppude. Mawɗo jinne o wimo eyyi ko kalɗa ko gonga, kono Allah waɗi en jiidirani. Min guin garɗa miɗama yiya ko mbatta fof miɗen hucciti miɗa laara. Joni noon a paari ko ganniɗa hen. O wimo ganniyimi ko remde hen. O wimo gandiyimi ko remde hen. Ndungu so toɓi miɗa daña ɗo ndembi, dako miɗa daña ko gurdumi, saabu to immormi to min joganoki toon gese. Mawɗo jinne o wimo joni mi jaaɓi, mi foɗodirta e ma ndemaka, kono noon cohlumi ɓay komin jeeyi ɗo ko an ari fewni ha feewi ha wayni. Cohlumi kala ko ndemɗa peccen. O wimo a ko ɗum cohluɗa? O wimo o wimo joni holno mbaɗirten? O wimo dal joni hikka mi anda ko ganniɗa ɗo awde, kono sa awi a remi ha ɓendi, kala ko woni to less e nder leydi he komin jeeyi, han ƴetta ko woni ko to dow. I mawɗo o wi eyyi nani jaaɓi. Mawɗo noon yarata ko hakkille, kala ko ina waɗa miijoto hen ko jaggi. Ndi ha ndungu toɓi mawɗo awi hen gawri, ndi ha gawri ndi ɓendi, mawɗo o soñi gawri ndi, ɓay gawri koto dow woni. O wi mawɗo jinne o ɓay mbinoɗa koto less ƴettata, ƴettu ko heddi ko less. Mawɗo jinne o laari andi ala ko wawi ɗon heɓde ko naftoro. Wimo e joni hikka yawde, so Allah tawni en hamo wuuri, sa remi kala ko woni ko dow komin ƴettata. Mawɗo wimo eyyi mi nani, mi jaaɓi. Allah waɗi ndungu wongu tagi hen. Mawɗo o ari awi guerte. Nde remi ha guerte ɗe ɓendi, doggi ƴetti guerte ɗe, ɓay guerte koto less wonno, kala ko guerte gonnoɗe ɗon fof o ƴetti o naɓi. O wi mawɗo jinne o ɓay wino ko dow ƴettata yo ƴettu ko woni koto dow. Mawɗo jinne o jiime gooƴe ɗe, laari andi ala ko watta gooƴe haajorani makko, haaju makko fof ala e gooƴe. O wi mawɗo o eyyi ko noon naw guerte mum. Joni noon so Allah tawani en hamo wuuri, sa remi kala ko ndemɗa so ɓendi ha a soñi, ko woni ko to dow yo ko woni ko to less fof komin ƴettata. mawɗo jinne o wi mawɗo o wi
ɓe kaldi ɓe kawar ɓe jeeyi arti ha ndungu arti kadi woni hitande tataɓere nde mawɗo o awi ɗon makkari nde yeehi ha makkari ndi ɓendi noddi mawɗo jinno o wimo joni kam ndungu silti ɓay kaldum ɗen ko rem peccen mbinoɗa ko woni to dow yo ko woni to less ko an ƴettata bisimilla ma min joni ko woni ko yakkudete ko ɗum ƴettanmi mawɗo o heeli makkari ndi ha laaɓi nayi galle mum jinne laari to dow laari to less ko ala fof ko wawi ɗon heɓde ko naftude o wi hikka watti duuɓi tati aɗa rema ko kalduɗen ko a jam fotako kono sa ƴetti ko mako ko heddi ko nafoore fof ala hen ko mbawmi naftorde joni noon mi accidima e guesa ma mi accidima e ladde ma no cohluɗa fof waɗe mi haajorani to dow mi haajorani less mi haajorani hakkude he saabu min mi tampi duuɓi tati hikka ndungu kala miɗa fadi heɓde hunde eko ndemande he miɗa ronki heɓde jinne yeehi accidimo e fof makko na oɗo yi alhamdulillah jokki golle mum ari wi onon nde aroɓe hande e janggo fof foti neɗɗo kala ko waɗa e aduna yo ardin hakkille anda ko waɗata hen sa salima na wawi addu hare sa jaaɓi law no wawi addu hare andu no jarata hen ha mbaɗa ko jiɗɗa ko wadde naftora ta a foɗodiraka hen kala ko aɗa waɗa e aduna ardin hakkille ma miijoɗa holno poɗɗa waɗde miijoɗa holno poɗɗa wadde miijoɗa nde nde potata wadde miijoɗa kadi ko tagi ko aɗa waɗa ɗum ɗon sa ardini ɗum ɗon fof sa waɗi tan nimse ngalata hen ɗum noon bandiraɓe ko ɓeydude hakkille ɓeydande heɗotoɓe ɓe hakkillaji adda hunde janggo e jaam kala ko aɗa waɗa ardin hakkille ma miijoɗa ko jaggi holko ɗum jibinoyta ɗum noon on calminama on ñagama du'a on beltanama Mamadou Gangue arnoɗo e yewtere assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh